Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Musidɓe julɓe, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray ko karamoko meɗen seenike, ɓe huɓanino en mawdu yowondirɓe ko waɗɗen ka publicité ɗo kon ka page Facebook Laawol Kisal. Haray en fof en geli ko Ustaazu Mouhamadou Wuri Diallo, jibinande Mamou, ɗolorɓe telen Conakry ɗo, ɗo kifani en e duɗe Qur'an, ɗo kifani en kadi e duɗe fiqha, e ko yowondiri e muɗum e lekkolji ko tawata no yowondiri e franco-arabe. E ne'ugol fay ɓen ka markasji kadi, ɗum ɗon fof haray ko e nder golle ɗe ɓe jokkani en ɗo ɗe, fii l'islam meɗen on no yaara yeeso. E senngo kadi khutubaaji ɗin ka ligue on kadi no waɗi e nder programme ligue on ton kadi, haray khutubaaji ɗin kadi hiɓe wallitaade en fota e juulirdaaɗe sertuɗe. E goɗɗe e majje ka ɓe hoɗiri ga e ka ɓe hoɗirno law, fof muɗum kadi hiɓe halfina juulirɗe e muɗum, hiɓe kifani en. En anndi kadi ɓe jogani en ɗo darsu kiikiiɗeejo yowondirɗo e fiqha on ka nde deftere meɗen wiyeteende. Haray nde fuɗɗitotoɗen kadi, sabu ɗen darno, sabu alhaaliiji ɗin ka suumaye e ɓittaandeeji ɗin fii nawnaare fewndi ndi aduna nden. Haray en mari fuɗɗitagol ɗum e ala aloore ɗo, inchallah, haray meɗen ton, embere yen ko Allah taaɓinani en wo ka page Facebook Laawol Kisal. Haray ko deftere marnde himme moƴƴa, nde tedda foti no weli maanditaade, dame ɗen kadi hiɗe waɗa njuɓɓudi labaandi, ɓe suɓani en nden, tawi jamaa on fof no weltori. Min ni ɗam mari komandiiɓe lan si nde gasi, yo mi mooɓindir darsuuji ɗi fof, mi walla ɓe no ɓe henndora ɗum ɗon, fii no ɓe waawira yeññande en ɗum ɗon, jamaa on waawa gollitirde. Holli ko himme moolanaaɗo marɗen e nafooreeji moolanaaɗi kadi e nder ko ɓe woni e nafude ka leydi meɗen ɗo haa ka yaasi. Haray en salmini na heɓuɓe feere naatugol e ɓe heɓaali feere taw e musidal meɗen wonngal senngo yaasi e senngo ka meɗen ga kadi fof muɗum. En salmini ɓe, en weltanike ɓe, en weltanike ɓe balle ɗen cenɗe ɗen fof ka cemmbe e ka tawtugol en e diina kan ga ɗe wallito en fii jentagol ngol e saakitugol ngol fof muɗum. Haray eɗen weltani kadi membre équipe on sincuɓe ɗum ɗo du'aniiɓe, tori Allahu waɗan ɓe ɗum ka mandake maɓɓe moƴƴa, yeññana en kadi arsikaaji ɗin, ɗum bakata haɓɓa masiibooji ɗin. Haray ɗe wernude karamoko meɗen, sabu sa o on faalaama fooɗaade, o yaafoto yer ko mi juutini ɗo seeɗa kon. Haray karamoko en, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa marhaban bikum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, haanuɗo yetteede on, ronitoowo leydi ndin, ɓaawo o ƴettitude kala ko woni e hoore mayri. En seedike alaa reweteeɗo e goonga si wonaa o Allaahu, dokko yurmeteeɗo, waɗanɗo jiyaaɓe ɓen neemaaji ɗi ɓe anndaa ittiri muɗum ka ɗuuɗugol, maa ittiri majji ka mawnugol. En seedike wondema Muhammadu ibn Abdillah ko o jiyaaɗo makko, ko o nelaaɗo makko, o timmini nulal ko o nulaa kon, o laaɓani mofte ɗen, o haɓani diina Allah kan, o rewi Allah subhanahu wa ta'ala, haa Allah ƴettiti mo e hoore ɗum. Yo Allah ɓeydu yurmeende makko nden e hoore o nelaaɗo tedduɗo e ɓeynguure makko e sahaabaaɓe makko e kala ñemtinɗo ɓe haa ñalaande njoddi golle. Haray en yetti Allah subhanahu wa ta'ala ko ko haanuɗen waɗde. Moƴƴere men nden fow ko e qirritagol neemaaji Allah ɗin yetta ɗi woni, tawde saanga kala yettuɗen neema on, Allaahu on o ɓeydanay en. Haray non wano anndirɗen non, o lislaam ɗo ko neema, ko keye moolanaaɗo, mo tawata alaa neema hewtitii mo. Tawde neema ngurndan, neema cellal, neema ɗii neemaaji ɗo fow, si en ndaari, en taway ko o neema ɗo woni mawɗo, mo tawata hiwanay en yangiiji meɗen ɗin, hara ɗi perdaali. Inna Allaha la yudi'u amala amilin minkum min dhakarin aw untha wa huwa mu'min. Ko ɗum waɗi ɗo, haray jiyaaɓe Allah, ko welo welo mawɗo wonande en, ko neema njano wonande en, taweede ka julɓe tawaɗen. En torike yo Allah subhanahu wa ta'ala tabintin en e hoore diina makko kan, o ƴettita en e hoore makka. Haray ɗo, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe ɓanginani en ɗo toɓɓere himmunde nde wattete yili e muɗum. Ɗulle ko fii ka diina l'islam ɗo. Hiɗen ngeli ko ka arata hari ɗiya fof majji si ka ɗo diina ari. Nelaaɗo maaki ka ari ko ka koɗa. Maanaa ko tuŋaranke ha. Ka ari tawi gooto anndaaka. Maanaa muɗum, lislaamu ari o anndaaka. Nde himo hoota kadi o hootay hara o anndaaka. Si en ndaari hannde jiyaaɓe Allah e yaasi meɗen o, en ndaari lislaam mo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wonnoo on e hoore mum, en yi'ay kaawee moolanaaɗo, tawde honɗum? Lurral njannal no woodi, mo tawata Nelaaɗo non hari ɓaƴƴinanii en waɗay. Ko honɗum woni ɗum? Nelaaɗo maaki sallallahu alayhi wa sallam, mofte maɓɓe ɗen ɗe saakitoto, maa ɗe sennditoto pecce 73. Tawde Alyahuuda ɓe waɗi pecce 71, Annasaara ɓe waɗi 72. Ɓe maaki ɗe mofte ɗo senndoto pecce 73. Ɗen ɗo fof ko ka yiite yahata si wonaa fedde wootere. Ɓe lannda ko honde woni nden fedde, ɓe maaki, "Man kana ala misli ma ana alayhi al-yawma wa ashabi." Ko ɓen wonɓe e sifa min ko mi woni kon e muɗum hannde, min e sahaabaaɓe am ɓen. Idan oo ɗoo darsu holla en wondema e jaka ko ko mooɓii ɗoo fof ko woni ka hoore lislaam goongaajo. Ko ɗum firi, ko wondema e nder 73 fedde, ko fedde wootere anndi lislaamu goongaajo on. Ɓeya fof wonaa e muɗum woni. Haray noon hiɗen anndi lislaam si wi'i jamaa, ko wonɗo e goonga o ɓe wi'i jamaa hay si ko gooto pet. Ko ɗum waɗi hannde ɗo si hiɗen wattude yili e yaasi meɗen on, en taway julɗo on ko hay haqqeeji ko tawata kon kulle ɗen no waɗanaa, julɗo on no haɗaa ɗum. Kulloy koy ka buruure no hiwaa, koy waañataake, koy lorrataake, koy waɗanaa, maanaa no waɗanaa ka médecine filière, ko wiyetee kon baytari, maanaa ko wiyetee kon ñawndooɓe kulle. Ɓen no woodi feereeɓe, maanaa ɓen ɗon ko honɗum ɓe waɗanaa, ko fii tun wota kullun kun nawnu, kun pike, kun ñawnde, kun ɗuhe, kun hiwe. Mais wattane yili leyɗe ɓe tawata ɓen ko julɓe, ko lislaam laaɓuɗo on ɓe jogii, ko Qur'aan e Sunna woni gollirde, ko haa honto ɓe wona haɓeede, ɓe waree, ɓe taƴitee, ɓe sunnee, cuuɗi liɓee e hoore maɓɓe tawa hay gooto wowlataa. Idan maanaa neeɓataa hara en faami ko honɗum Nelaaɗo faandinoo wondema Islaam o wonay tuŋarankeejo haa tawata wonugol julɗo wonay ella mo tawata on gooto waawataa mo yaafaade e hoore muɗum, wonay nawnaare nde tawata nden si nde heɓii mo, haray ko bee o ittee ka hoore leydi. Idan maanaa Nelaaɗo maaki Islaam on fuɗɗuno ko tuŋarankeejo. Jippagol wahyu on e hoore Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, tawi hay gooto anndaa ko wiyetee Lislaam. Allah wi'i Nelaaɗo makko, "Ma kunta tadri mal kitaabu walal imaanu, walakin ja'alnahu nuuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina." An Muhammad, nana adi ɗum ɗo jippaade e hoore ma, hari a anndaa ko ɗum wiyetee deftere, a anndaa ko wiyetee iman. Kono ɗum ɗo ko annoora mo min fewnirta kala mo min yiɗi. Idan ɓaawo ɗum jippaade e hoore Nelaaɗo, ɓe jaɓa. Ɓe hewtini neene Khadija, ɓe jaɓi. Imam Ali mo ɓe ne'aynoo on jaɓi. Weldiɗɗo maɓɓe on Abubakar radiyallahu anhu jaɓi. Ɓawto mum, e nder duuɓi 3, tawi ko 30 woni ko jaɓi. Duuɓi 3, ko 30 heɓi wonɓe ka hoore Lislaam. Idan maana, en anndi e nder duuɓi 3, 30, fayda maana wi'en hitaande bee ko 10. Idan ko ni Lislaam fuɗɗori, yaajiri noon seeɗa seeɗa, haa tawi ɓe ɗuuɗi, ɓay woni finde nden nde feññinaama, ɓe haɓa, ɓe piya, ɓe raɗa, kono tawi on tuma gooto yaananaaka yottagol, wonaa fii kanko ɓuri ɗum. Si a piyaama, naa yo a yotto, si a yennaama, naa yo a yotto, ko woni e hoore ɗum Allah subhanahu wa ta'ala o waɗi fuɗɗoode lislaamu on, tawi fof no nder ton. Représentant leƴƴi ɗin fof no ton. Maanaa ko wi'etee ɓalli dane porto kon fof no mari ton représentant. No anndaa Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko Aarabuujo, Abubakar, Usmaan e ɓen ko nantata e muɗum, ɓen ɗo woni Aarabuuɓe tigi tigi ɓen, ɓen no nder ton. Idan portoɓe ɓen, Suhayb no ton. Perse ɓe ɓen, maanaa ko wi'etee ko hella asiatique ɓe ɓen, maanaa Salman no ton. Hella ko wi'etee kon Afrique e ɓaleeɓe ɓen, tawi Bilal no ton. Maanaa tawi kaaraaji ɗi maa continentji ɗin, maa ɗum lasli iwdiiji ɗin fow ka bee no représenta ka lislaamu arano ɗon. Fii mo bee yo heɓu ton tintorgal, o annda ko ɗon o jeyaa. Ɓawto ɗum ɗo, lislaamu on yamiri ɓe yo ɓe yahu ɓe fattoyo Éthiopie. Tawi Afrik wonay leydi araniri maanaa dankotoondi ndin lislaam. Ko ɗum waɗi, si en wattanay yili, konnguɗi buy no wowlee, wondema ko ɗum ɗo attii ɗo, ko ɗum ɗo attii to, hara faandunde nden ko raɗagol, si wonaa ɗum haray ko Afrik woni continent attiiɗo jaɓɓaade woofonde lislaam nden, danda nde tooñe ko wonnoo kon Makka, ɓay ɓe dogii Makka, ko ɓe atti yaade ko Habasha, ɗum ko Éthiopie, ɗum ko Afrik. Si ɓe hootoyi, ɓe iwi ɗon non, ɓe yahi Madina, ɓe heɓi leydi, ɓe heɓi état Islam on tuma ɓaawo duuɓi 2 ɓaawo ferugol Nelaaɗo, Lislaamu yaanani ɓe non jooni, ila ɗo mo waɗi on yotte. Jooni on yaananaama, si on tooñaama, yo on yotto. Udhina lilladhina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Allah okki ɓe doole, ɓe fooli. Idan haray ɗo toɓɓere nde mi faalaa wiide nden, polgal julɗo on wonaa aalaaji ɗuuɗuɗi ɗi, wonaa limoore ɗuuɗunde nden. Polgal julɗo on ko liimaan makko on, ko finde makko nden, ko ɗum waɗi ko ɗo julɗo on yeɗɗata, ko ɗo o dolnata. Haa Allah subhanahu wa ta'ala yewtuno julɓe ɓen on tuma, si woodi e maɓɓe, maanaa 10, ɓe foolay 100. Idan maanaa gooto julɗo gooto ɓe foolay yimɓe 10. Tawi on tuma no harmi dogugol, si tawi ko ɓeru 10 woni ko dari yeeso ma, heeferɓe 10 si darike yeeso ma, no harmi ka doga, ko ya darto. Maanaa hiɗa haani ɓe foolude. Idan si Allah ɗuytoyi, tawi jooni an no harmi e ma ka doga ɗiɗo, maanaa si ɓuri ɗiɗo no sellani ka doga, kono adi ɗo e timmude ɗum ɗon, tato naɓi dow, na ya dogu, ko ɗum ɗo wi'etee rukhsa on. Jooni non Lislaam on holli, Lislaam on holli wondema limoore nden tun nde nafata, ko iimaanu on nafata, waɗi 300 ka Badr, waawi piyude 1000, ɓe wara e maɓɓe, ɓe nanga, ɓe foola. 300 fooli 1000. Ko nde toɓɓere ɗo non woni ko himmi faamugol ka hadis Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Wondema Lislaam on fuɗɗuno ko tuŋarankeejo. Fuɗɗori gooto, yahi ɗiɗi, yahi 30, yahi 100, yahi 200, yahi 300. Ɓuri ɗon seeɗa, 300 darti 1000, ɓe fooli sabu iimaanu on. Idan julɗo on, Nelaaɗo maaki, "Al mu'minul qawiyyu khayrun wa ahabbu ila Allahi min al mu'mini da'ifi wa fi kullin khayr." Idan gomɗinɗo yeɗɗuɗo on, dolnuɗo on, no moƴƴi, no yiɗaa ka Allah ɓuri lo'uɗo on. Ɓe fof no moƴƴirano e maɓɓe. Kono haray yeɗɗugol ngol ka iimaanu, yeɗɗa ka ɓanndu, no tawaa e ko himmi. Idan en anndi fewndo fanɗuɗen, fewndo Lislaam on woni ɓe ɗuuɗaa, ɓe piyan, ɓe raɗa, ɓe wara. Attaaɗo wareede on tawi ko sonnaajo. Ɓeynguure Yaasir nden, yumma Ammaar Sumayya wara, ben makko wara, woɓɓe ɓen dumba, woɓɓe ɓen maanaa letta, tampina, piya, raɗa, yaltina, jawle mum jaɓa. Ko ko yiiɗen ɗo e hoore julɓe ɓen ka fuɗɗoode Lislaam, ko ɗum woni artude ka lannoode Lislaam. Ko ɗum waɗi hannde, e hoore ko wi'aa kon fof droit de l'homme, droit de la femme, droit de l'enfant. Ɗii droitji ɗo e ko wonaa ɗii ɗo e droitji fof waɗaaɗi ɗin, si ko julɗo jaggita e hoore mum, ɓee ɗo fof on mbay kunnduɗe mum ɗen fanɗa, fanka. Si tawii no gollitireede démocratie maa wote, fooluɗo wo hettay si wonaa lislaam. Hiɗen anndi e leyɗe kawtalje men ɗen ɗo, wano ko feƴƴunoo Algérie, wano ko feƴƴunoo e wano Égypte, maa ko nettata e muɗum, si tawii tun ko lislaamu goongaajo on darotoo, haray fof hawtitay haɓa mo ɗon, démocratie gollataa ɗum. Gooto bee no mari ko wi'etee kon liberté, ko lislaamu, maanaa ko wi'etee kon liberté, a sikkay ko haɓir ɗum lislaam. Ko fii gooto bee ko libre waɗugol kala ko faalaa, si wonaa yaa accitu waare maa buumoɗaa. So a waɗii ɗum ɗo, haray a maraa liberté maa on, ko fii a suusataa yaade ka fottetee ton, a yahataa ka birooji, a yahataa ɗo e ɗo e ko wi'i lieu public, maanaa kamɓe ka ɓe woni ton, a hanndaa ton. Si ko kurwa waɗɗaa, a yahay ka faalaɗaa. Si ɗa faalaa, a ɓornoto, maa ɓooroɗaa haa laaɓa. Kala ka yaaɗaa, gooto suusataa ma wolande hay huunde e innde liberté on, kono e jaka on liberté ɗon, julɗo on tawaaka nder ton. E jaka e ɗii droitji wonaa ɗi wowleede, ɗi nationji hawtitaaɗi e sari'aaji ƴettaaɗi ɗin fof, e jaka lislaam goongaajo on tawaaka nder ton. Kono non, naa ko juhi tawde honɗum, lislaamu on sari'a ɗon doginanooma e hoore lislaamu on ka fuɗɗoode lislaam. Nelaaɗo maaki, "Bada al islaamu gariban." Lislaamu on fuɗɗino ko o tuŋarankeejo, gooto anndaa mo. Fof wikki, piyi, yenni, hayki, raɗi. Ɗaɓɓitaali si moƴƴere no ton maa si alaa goy, ɓe raɗi. Idan sifa ɗum kadi waɗay ka lannoode. Mi sikki si en ndaari hannde ko woni feƴƴude kon, mana si en ndaari e leyɗe goo wano Inde, si en jonni misal, ɓe piino ton julɓe ɓen, ɓe wi'i ko ɓen addi ton nawnaare, ɓe lanci juulirɗe, ɓe fusi, ɓe sunni. Mais nde arno e hoore maɓɓe, ko julɓe ɓen udditannoo ɓe juulirɗe maɓɓe ɗen e lekkolji maɓɓe ɗin, ka ɓe waɗa nawnuɓe maɓɓe ɓen ɓe ñawnda. Idan maanaa julɗo on kan toujours ko kanko jogii kissal. Idan haray ko honno faalɗen wiide ɓuttu ngun ka ka lislaamu woni. Nunɗal ngal ka ka lislaamu woni. Ruttagol ngol ka lislaam ko ɗo ɓuttu heɓato yo aduna on fof heɓu ɓuttu. Hen jonnay misal gootal. Hannde bani Adam, so en ndaarii mo no o fuɗɗori non. E kamɓe ko ɓe wowli kon ka théorie maɓɓe, wondema bani Adama ko e deemuuru iwi. Idan ko yaaraynoo ɗum koyɗe nayi, watti yaarude koyɗe ɗiɗi, teɓi ñaami, watti ƴettude kaaki surro, watti ƴettude guri, ɓorno, yahi haa moƴƴinani hoore mum conci. Idan maanaa hari ko pakun ari, maanaa haa ka dow koppi, watti suuɗude koppi ɗin, watti wonde dolokke e wudere. Idan ko noon yaari. Si tawii woni o yahii haa o buumike, mi sikki haray ko ɗon pinal hatti. Si pinal ngal fuɗɗori yaarugol koyɗe nayi, ara koyɗe ɗiɗi, yahe haa watti daraade tetta dimɗe ñaama, watti haa remude ñaama, watti haa ɓornaade surro. Idan si ɗum ɗon yahii, no woni ƴawrude noon, si tawi ko ɗum ɗon woni pinal, haray hattirde pinal ngal ko yo buumo. Ko honɗum ɓe añiri buumaare nde? Si ko ɗum woni pinal ngal, ko logique on no. Fuɗɗoode bani Adama hari o ɓornaaki. E wi'i maɓɓe, ko kamɓe kadi wowli ka théorie maɓɓe. Hari o ɓornaaki. O ari, o tawi ɗum ɗon no ñiddi. O watti surrude awra makko njano on. O watti suuɗude awra on o fof, mana ila ka wuddu haa ka koppi. Watti waɗude dolokke. Woni dolokke e wudere. O surri ka, idan lannoode surragol ngol ko yo buumo few. Ko honɗum waɗi si bani Adama añi buumaare? Idan, so ndaare ngoɗo senngo en taway ɗo wonaa logique on wonaa yaareede, mais l'islam ko ko wonaa haɓeede. Ko ɗum ɗo waɗi haray jeyaaɗo on no haani wattude yili e nde toɓɓere ɗo moƴƴa. Si en ndaari e senngo ɗimmo ngon, maanaa hella bani Adama on, e no o wuuriri non, no o jogondiriri non e ɗimmo makko, ko ɓuttu, ko polgal, idan ko haanunoo ko yo jiyaaɗo on ƴettu ko ko mari ɗo fof waɗa fii kisal makko, fii cellal makko, fii keɓal makko. Kono yeetee lan, Oustaz, en tawi bani Adama o yahii haa o moƴƴini lasper, o moƴƴini lampurawol. Fewndo on tuma hari ko ko o raɗora colli ka ngesa makko, e ko o fiɗira kulloy ka ngesa makko, tiga maa ka kaabaaje makko. Kono yahoyi haa o moƴƴini finkaari. Kono kon to fewndiɗen nii, ɗee bomboje ko moƴƴinaa, ɗee misilji, bombe atomique, bombe hydrogène, e ko wonaa ɗum ɗo e façonji bombuji e armuji ko waɗaa, sous-marinji e ko wonaa. Yeetee lan, ɗii ɗoo fof ɗi tawata Gooto leydi bee no jogii ko tawata no waawi lancude leydi ndi fof nde wootere. Ustaz, si mi lanndike on, hara ɗum ɗo ko fii piyooje ɗe moƴƴinanaa? Wonaa. Hara ɗum ɗo ko moƴƴinanaa ko fii noobi ɗin ka nder ndiyan? Wonaa. Hara ko ɗum ɗo waɗiranaa ko fii mawɗi ɗin? O, ko honɗum ɗum ɗo waɗanaa? Ko fii bani Aadama. Ko hollugol en si tawii na Lislaamu ñaawi, ɓuttu wattaa ka hoore leydi. Si ko Lislaamu wonnoo ñaawude, en hatojinaano e ɗum. Ko waɗi si waɗɗen antivol ko anngal gollugol Lislaam. Si wonaano ɗum, hay baafal si ɗen faalaa e waɗataa rideau tun yo niino. Kono hannde, goɗɗo darnay suudu, suudu makko ndu wontana mo kaso. Alla dandu si yiite sumii o, kanko e ɓeynguure nden fof ɓe lutta nder ton. Sabu antivolji ko waɗaa kon fii wuyɓe e fii banndi. Ɓe tawata si ɓe arii, fii ɗin antivolji no woodaa, ɗum haɗataa ko ɓe faalaa waɗde kon ɓe waɗa. Idan haray ustaad kon ɗum faalaa wiide. Wondema o Lislaamu wonaa ɗo haɓeede ɗo, ko o wonaa haɓireede, naa fii ɓuttu alaa e makko, naa fii moƴƴere alaa e makko, ko tawde o jaɓataa tooñe waɗa, o jaɓataa lorra waɗa. Faalaaɗo tooñude on no lorra, o jaɓataa Lislaamu ɓantoo, ko fii si Lislaam ɓantike haray kanko bee o ugginoo. Ko ɗum ɗo waɗi si en taway e alhaaliiji ɗin no yurmi. Kono non Allah subhanahu wa ta'ala ka nder deftere makko, o yewtuno en ko welsindagol meɗen e ko woni ka deftere kon, waɗi e hoore limoore ko marɗen kon fof wa'uɗen ni. Lislaamu on fewndo o woni tuŋarankeejo ka fuɗɗoode, ɓe piyaa, ɓe raɗaa, ɓe tampinaa, hari limoore maɓɓe no fanɗi. Kono hannde, ko fanɗugol limoore waɗi yo julɓe ɓen bombarde, ɓe waree, ɓe tooñee, cuuɗi maɓɓe liɓee e hoore maɓɓe, wonaa fii fanɗugol. Wonaa fii hiɓe fanɗi. Hiɓe ɗuuɗi. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, musidɓe julɓe tedduɓe. Haray ɗo ɗen tora habbagol seeɗa. Haray Oustaz en arti. Naam, assalamu aleykum, Hajja. Naam, naam, Oustaz. Naam, haray continuen ko réseau on perturbe few, hanki kadi men heɓuno ɗum. Awa haray ɗo ko piino neeɓi seeɗa. Ko ɗum mi siifi, miɗen manti ko dari ɗon, haray ɗen tokkaade. En heɓi 20 minutes, no heddi 25 minutes. Assalamu aleykum. Ok, no problème, inchallah. Awa, haray ɗen jonde karamoko men ligne o. Assalamu aleykum wa rahmatullah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Idan, wiɗen wondema bani Adama on, si en wattani yili e makko, en taway tigi tigi on ko ɓuri en sonjude kon, ko ko tawi kon en ƴettaali ko Qur'aana yewti en kon, fii ɓee Alyahuudaaɓe e Annasaaraaɓe ɓe tawata kamɓe ka diina maɓɓe, fewndo maɓɓe, annabaaɓe maɓɓe ɓen, ɓe wari ɓeya, ɓe fenni ɓeya. Eɗen anndi ittiri ko ɓe anniyaninoo kon, anniyannoo kon hay annabi Iisaa, haa ɓe wi'i himo panndaa. Ko anniye mo ɓe anniyaninoo mo on non, Alla wi'i ɓe panndaali mo, ɓe waraali mo. Idan kono ko haɗi ɓe pannda mo, ɓe wara mo, ko ɓay Alla townii mo. Si Alla ƴentinaano mo, kon ko ɓe miijinoo ɗon, ko ɗum ɗon ɓe waɗoyaynoo Nelaaɗo on. Idan si tawii wonii ɓe waɗii ɗum ɗo nelaaɓe ɓen, ko luttuɓe ɓen ɓe accirta nii. Idan toɓɓere nden ɗo ko faameten kon, wondema ɓee ɗo bee ruttoɗen ka deftere Alla, heɓen faamu, annden ko honno wondirten e maɓɓe. Alla yewtii en fii maɓɓe, deftere nden ɓe sansi nde, ɓe wayli, ɓe monti ko ɓe faalaa, ɓe winndi kamɓe ko ɓe faalaa kon. Maanaa ɓe monti ko Alla jippinnoo kon, ɓe winndi kamɓe ko ɓe faalaa kon, ɓe wallini. Idan, ko ɗum ɗo waɗi, si en wattanii yili, Alla wirti gunndooji maɓɓe ɗin, yewti en. Yewti en hay ittiri no ɓe añiri en non, wondema ko Alyahuudaaɓe ɓen ɓuri en añude, hikkii ɗon Annasaaraaɓe ɓen. لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا. A taway ko ɓuri añude gomɗinɓe ɓen ko homɓe? Ko Alyahuudaaɓe ɓen e shirkuɓe ɓen. Idan maanaa, hella ngonɗon senngo en taway ko ɓee ɗaa senndi. Idan ɓee Alyahuudaaɓe ɗoo, hannde ko kamɓe ɓe Alla wi'unoo ɓen ɓe naatay ka suudu Baytul Maqdis, ɓe bonna laabi ɗiɗi, hiɓe on bonondaa mo ɓe wonnoo e muuɗum. Jooni non ko honɗum woni ko haanuɗen artirde kon hakkille men e mum? Ko Allah subhanahu wa ta'ala yewti en kon. Toɓɓere arandere nden o wi'i honɗum? "Walan tarda anka al-yahudu walan nasara hatta tattabi millatahum." Al-yahuda e an-nasara ɓe weltantaako ma haa jokka ɗatal maɓɓe ngal. Mana fanna manna, julɗo o wonaali al-yahudaajo ma an-nasaraajo, ɓe tertotaako mo. Ɓe weltantaako mo. Jooni non, si ɓe ronkiima, ko honɗum wattotoo ɗon? Ɓe haɓete. "Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u." Ɓe seerataa hiɓe haɓude on haa ɓe itta on e diina mon kan. Si ɓe anndi ɓe tawi on jokkataa ɓe, ko honɗum ɓe watta? Ko onon ɓe haɓata haa iwon ka diina mooɗon. Ko nden hawre non wonɗen e wuurude e mun ɗoo. Waare nden kaanine. Tiggaare nden ñiddine, buumaare nden, mana bakindire e masiibo ɓurɗo mawnude fii yiiɗo mo wo. Eɗen anndi ko woni feƴƴude e leyɗe porto woɓɓe, ngun ngayngu ngu ɓe woni nande ka teleeji e ka radiyooji, hella julɓe ko wi'i ko waɗi hara ko fenaande, woni waɗude ɓe fotta e julɓe on tun, taa ko ɓe miijotoo ko warugol mo. En nanii hay ɓe neeɓaali ɓeynguure, e nder ɓeynguure, maanaa yimɓe njowo, nayo ɓen fof ɓe wari ɓe, tawi ko honɗum woni sabu ɓe warde ɓe, ko ɓay ɓe yii ɓe tiggi, ɓe anndi ɓee ɗoo ko julɓe. Wonaa hay huunde si wonaa ɗum ɗoo. Idan, nden toɓɓere ɗon hinde ton. Idan ma warugol ma direct, ma tuunine, kaanine, hara fottuɗo e maaɗa wo ko hayre ƴettata ma leggal. Idan woni tuŋaranke, ka wonaali tuŋaranke, woni tuŋaranke. Idan maanaa, jooni l'islam wonɗo on ka Qur'an, on ɗon hannda e mum. Ɓe fuɗɗike e yewtude wondema eɗen haani wonde neene gooto, na yo en haɓu, na yo en piiru. Idan kala aaya yewtuɗo fii añugol alyahuuda e annasaara ko yo on ɗon itte. Yewtuɗo fii haɓugol ɓe ko yo itte. Yewtuɗo fii mana e luttoya honɗum. Idan ko nii ɓe jiiɓiri defte maɓɓe ɗen. Kono enen Allah no walli en deftere men nden, ko kanko fawti reenugol nde, o acciraali en nde haa nde yeeboo. Allah wi'i, "Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun." Jooni non haray an julɗo faalaaɗo on, on Qur'an, an julɗo yiɗuɗo on Allah, yiɗi Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, hiɗa haani taweede e ɓee tuŋarankeeɓe, wonaa ɓe wikkeede ɗoo. Hara a ndaaraali ko ɓe wikketee, ko ɓe yennetee, ko ɓe piyetee, ko ɓe soketee, ko ɓe waretee kon, haa ɗum fottine goonga on. Ko fii a maydude e goonga on no ɓuri a wuurude e hoore fenaande, hay si ko duuɓi wuluure wuurataa. Ɗum le hay gooto e men wuurataa ɗin duuɓi. Idan Allah subhanahu wa ta'ala wi'i ɓe seerataa hiɓe haɓude. Ɓe fuɗɗorno Nelaaɗo meɗen on. Ɓe eti warugol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe eti liɓugol tuntere hoore, hayre e hoore maɓɓe. Ɓe waɗani mo poson. Ɓe waɗani mo gere. Idan ɓe eti fii warugol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ko woni ko Allah ronkini ɓe haɗi ɗum waɗaali. Idan ko ɗum wonnoo ka annuyee maɓɓe. Ka ɓe eti ɗon warugol Nelaaɗo on, ko fii Nelaaɗo no wi'i ɓe goɗɗum, ko fii Nelaaɗo no waɗi ɓe goɗɗum. Idan an julɗo on, naa ɓe wi'a ma waɗa goɗɗo goɗɗum. Si a wonii tun julɗo laaɓuɗo on, julɗo moƴƴo on, julɗo mo tawata ka deftere Allah e ka sunna Nelaaɗo ƴettata diina maaɗa kan, haray a wonii gaño. Ko fii an si a ne'ii, moƴƴanaa ɓe. Si a jannii, moƴƴanaa ɓe. Si a gollitirii, moƴƴanaa ɓe. Si ɓe arii, ɓe waawataa ma kujinde, ɓe waawataa ma maccinɗinde, ɓe waawataa ma janfaade, tawde Qur'aan wirtiino ɓe ka nder deftere ton. Idan, wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Ɓe seerataa hiɓe haɓude on haa ɓe rutta on e diina mooɗon kan si ɓe heɓii feere. Aaya tammo on ka Allah subhanahu wa ta'ala wi'i en ɗon, "Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a." Ɓe no yeli hara on wonayno heeferɓe, no ɓe woniri non heeferɓe, wonon gootu hara on fof naatoyo yiite. Idan, subhanahu wa ta'ala o yewti en hay ko ɓe yewtoto en kon haala welka, so en hucci wonaa ɗum woni ton. "Qad badatil baghda'u min afwahihim, wa ma tukhfi suduruhum akbar." Idan, maana ko ɓe wowlata kon, kunduɗe maɓɓe ɗen feññinay ngayngu wongu ngun ka e maɓɓe. Kono ko ɓerɗe ɗen suuɗi kon no ɓuri ɗum ɗo fof mawnude. Idan haray ɗum ɗo fof ko honɗum jannata en, Ustaz? Ko anndingol en ko hombo woni gaño meɗen wonɗo on bonnude fii diina kan, ma faalaaɗo on bonnude fii julɓe ɓen, ɓe bonna fii diina kan. Idan ko ɗo woni tuŋaranke yaagal ngal, ko fewndiɗen ngal e muɗum. Kono jooni non, Ustaz, ko honɗum woni ko yurmi ko? Qur'aan yewti en, wirti fii ɓe, wirti ko honto ɓe wonani, "La ya'luna fi mu'minin illan wala dhimma." O noddi en, o holli en ɓe ko ɓe ayɓe. "La yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya." e ko wonaa ɗum ɗo e aayeeje ɗe Allah subhanahu wa ta'ala yewti en fii hella heeferɓe ɓen, e hella alyahuuda e annasaara. Yelaaji ɗi ɓe yeli e ko ɓe wowli. Kono haray ɗum ɗo juhaa si ɓe wi'ii en maa ɓe waɗii en. Ko honɗum ɓe woni ɓe wowlaali Allah? Ɓe wi'i Allah ko baaso. Ɓe wi'i, "Allahu faqir wa nahnu aghniya." Ɓe wowli ɗum ka. Ɓe wi'i, "Yadullahi," ɓe wi'i Allah ko guddo. Ala, maanaa ɗi ɓe wowli ɗin wonde a maapoto hay fillagol ɗi, sabu ko ɗi kaani kon. Ko hombo ɓe fewtini ɗum? Ko Allah taguɗo ɓe on. Si ɓe waɗi en, haray no juhi, haray juha. Ko honɗum woni ko hulɓinii kon? Ko yo en eto haa ɓe waawa en, ɓe naɓa en e faale maɓɓe on. Ɓe itta en e faale Allah on. Ko ɗum ɗo woni ko hulɓinii kon. Ko ɗum waɗi si Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓanginani en wondema tuŋarankeyaagal ngal wonande Lislaam on wonii ka fuɗɗoode, wonoyay kadi ka lannoode. Kono ɓe du'anii non tabituduɓe ɓen e Lislaam on. Fa tuuba lil ghuraba, malal woodanii tuŋarankeeɓe ɓen nden ñande. Tawɓe ɓen jaɓay wonde tuŋaranke. Hara yiiɗo ɓe o fayde ko leggal maa hayre hoccata. Na ɗum ɗon no ɓurma moƴƴande, fof weltanaade ma hara Allah no tikkan ma. Idan haray tuŋarankeyaagal ngal ka Lislaam ɗo, Ustaz, no yaltiti e ndin mbaadi ɗo. Jooni ndaaren, Ustaz, hannde julɓe fewndiiɓe ɓen. Mahin ka juulirde. Mahin ka haajuuji. Ka tummbondire men. Ka alhaaliiji ngurndan men. Mi sikki enen ɗo ko haanuɗen kon, alyahuuda e annasaara, ɓaawo en anndude ko Allah yewti en fii maɓɓe kon, e ko ɓe anniyanii en kon, immorde e masiibooji e lorraaji. En yiɗay ɓe kaa en añay ɓe? Jooni non, haray ɗo, enen en suusataa wiide en añu alyahuuda e annasaara. Ko fii si ɗum wowlaama, ko goɗɗum goo artata. Kono accee mi lanndoo en, kamɓe hiɓe yiɗi en. Jooni, iɓe yaltinande en fewndo ka fewndii ɗo, ko masiibo ɓurngo njanɗude ngo ɓe addani en ngon, ka laawol fii ñakkingol en, fii pottingol en, fii ɓorugol en ka finde men. Honɗum ɓe wi'i? Wondema yimɓe ɓen fof ko yo weldu, ko yo yurmondir, ko yo yarlondir, e ko nantata e muɗum. Jooni ndaaren kamɓe ko honno ɓe gollitiriri ngal yurmondiral. Yo alyahuudaajo on ara tawa julɗo on ka suudu makko, o inna mo yaltu. Lancu suudu maa ndun, iwaa ɗo, miɗo arde mi hoɗa. Si a waɗaali ɗum, mi aray mi lanca ndu e hoore maa, a yoɓay lan kadi ko mi lanci ndu ko. Mi sikki ko ɗo hatti. Yaltu ka maa, min mi naata. Ɗo ka an. Si a yaltaali, min si mi naataali ɗo, goɗɗo goo aroyay, naata. Donc yaltu mi hetta. Ɗum ɗo kamɓe hersinanaaki ɓe. Ɓe waɗude no yi'eede, no naneede ñande o, hay gooto wowlaali julɗo, hay gooto memminaaki. Mais an, a suusataa wiide hay wondema alyahuudaajo ko keefeero, maa annasaaraajo ko keefeero. Jooni non ɓe ari haa ɓe wi'i en jooni diinaaji ɗin, jooni enen ɗo, mana annasaara, diina mum ka kammu iwi. Alyahuudaaɓe diina maɓɓe kan ka Allah iwi. Idan Qur'aanu ka Allah iwi. Idan ɗum ɗo fof ko gootum, fof ka Allah iwri. Mo bee yo jokku laawol muɗum ngol e fottoyay ka aljanna. An, ɓaawo Allah wiide wondema ɓee ɗoo ko ɓe huɗaaɓe, o wi'i ko ɓe heeferɓe, "Inna alladhina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina fi naari jahannam." O yewti en ɗum ɗo. "Lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Dawuda wa Isa ibni Maryam." E ko wonaa ɗum ɗo? Ɓaawo ɗum ɗo fof, an wiiɗaa ko ɓe moƴƴuɓe. Wiiɗaa ko ɓe jokki kon ko goonga, ka Allah iwi. E hoore Allah wi'i, "Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha." Allah wi'a ko ɓe heeferɓe, an inna ko ɓe moƴƴuɓe. O wi'a hiɓe ka yiite, an inna ɓe naatoye aljanna, an e maɓɓe on fottoye ka aljanna. Haray ko aljanna hombo on? Ko ɗo woni masiibo ɓurɗo mawnude on. Tuŋarankeyaagal ngal, ko ɗo non yaltitata. O anndi si yahii haa tawi hay julɗo on kañum anndaa diina mum kan. O senndindiraa finde sellunde nden e nde sellaande. O senndindiraa fedde moƴƴunde nden e nde moƴƴaande. O senndindiraa ko homɓe o tawtata e ko homɓe o salantoo. O anndi ɗo haray masiibo yani. A ko ɗum ɗo woni problème ɓurɗo mawnude mo fewndi ɗon en. Ustaz, no woodi hannde jogiiɓe wondema alyahuuda e annasaara fof ko yimɓe aljanna. Sa lanndike mo, yeeto ma Tawreeta on e Linjiila on ko toon. Jooni ko honɗum ɓe inni wo jooni ko en wonu huunde wootere? Ustaz, min kadi miɗo jaɓi yo en wonu huunde wootere. Kono jooni, ko honɗum senndindiri en e maɓɓe? Fii gootum pet. Enen hiɗen goonɗini Annabi Iisa. Ɓe goonɗini Annabi Iisa, Muusa. Ka, ɓe jaɓay goonɗinde Nelaaɗo wonen huunde wootere? Ko ɗon ɗolle ɓurno ɓadaade. Parce que enen en yeddaa annabaajo maɓɓe on. Annabaaɓe maɓɓe ɓen ɓe ɗiɗo noon hiɗen jaɓi ɓe. Idan jooni kamɓe kadi ɓe jaɓi Muhammadu wonen huunde wootere. Fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Fa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq. Fa sayakfikahumullahu wa huwa samiul alim. Idan hare masala mo ustadi ko ɗo. Jooni noon kamɓe ɓe sali, ɓe qirritaaki Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. E hoore ɗum ɗon ko en jokkuɓe. Idan so en jokkiiɓe ko firi, en fenni Qur'an, en fenni Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam. Yo Allah dandu en. Idan Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, heeferɓe Makka ɗaɓɓanno ɓe sifa ɗum. Ɓe Muhammad, hey, acciren ni ngi piirowi. Wonen huunde wootere. Jooni, ar rewen allaaji amen ɗin hitaande. Menen kadi, men yaha rewen Alla maa on hitaande. Si moƴƴere no e rewgol Alla maa on, men heɓi. An kadi, si moƴƴere no woodi e ko men rewata kon allaaji amen ɗin, heɓoraa ɗon. Idan heɓa, men heɓa. Ene, ustad, ka yaadi. En heɓay konngol feewungol ɓuri ngol. Wiyete alaa. Kono miijitee nder ko honɗum feewi. Kamɓe ko honɗum woni finde maɓɓe nden, ko honɗum woni diina maɓɓe kan, ko rewgol sanamuuji buy. Ka nder suudu Kaaba tun, ɓe ɓari 360 sanamuuji. Nelaaɗo ko rewgol Alla gooto woni diina makko kan. Si kanko o tawti ɓe, ɓe rewi sanamuuji 360. Diina makko kan, ka boni ka, ka bonaali. Ko makko kon boni. Mais kamɓe ko ɓe tawti mo, ɓe rewi Alla makko o. Ɓe ɓeyditi gooto e nder 360. Ko honɗum sansi ka diina maɓɓe? Fuu sansaali. Idan ko sifa ka janfa ɗo woni e hoore men. Jooni wonen huunde wootere. Enen hiɗen gonɗini Nelaaɗo maɓɓe o. Kamɓe ɓe gonɗinaa mo men o. Kono jooni ko en jaɓu ɗon tun, jooni kamɓe ɓe gonɗintaa mo men on. Ɗum wowlataake, wallintaake ka hoore taabal de négociation hakkunde men e maɓɓe, fii ɓe gonɗin Nelaaɗo, ɗum ko e pas de question. Kono jooni wonen huunde wootere. Qirritoɗen ɓe ko ɓe jokki kon ko goonga. E hoore ɓe qirritaaki Nelaaɗo. Ɓe gomɗinaa Nelaaɗo, wondema ɓe naatoy aljanna. Ɓe gomɗinaa Nelaaɗo, wondema hiɓe feewi. Awa ko ɗo problème o. Tanga noon yehi haa julɗo jogitii nde finde ɗo. Kanko o yaltino ka lislaamu hara o anndaa yo yalti. Tawtaaɓe jalkiton diina kan. Ko fii si ɓe inni yo en wonu huunde wootere, si en lunnii ɗum, ɓe fuɗɗoto wiide jooni, awa annde waare maa ɗo no juuti ɗuytu. Ndaari Alyahuudaaɓe ɓe mba'i maɓɓe ɗen. Haa hannde ko hombo ɓitta fii himo mari nde waare? Ko julɗo o laaɓuɗo on tun. Fiya fii himo mari waare maa soka fii hino mari waare. E nder ko ɓe yaltinta ɓe kon, hiɗo yi'a rewɓe maɓɓe ɓen. Idan, kamɓe hiɓe anndi sari'a ko haani wonde kon. Ko woni ɓe jaɓaali qirritaade sari'a sakkitoro on. Hiɓe boni. Idan, kono enen ɓe men ɓen ko yo wirte. Ka lekkolji ko ɓe wirte, ko ɓe ɓoore, ko e tiggaaji maɓɓe ɗin fittire ka tableauji. O julɗo waɗɗo ɗum, kanko o yalti ka lislaamu. O anndi, o anndaa, o wonaa ka lislaamu hannde kadi o woni. O jalkiti ɗon sari'a Alla on. O liɓi fii diina kan. Ko fii ko sari'a lislaam non, ko Alla yamiri. Wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihin. Ko Alla yamiri yo ɓe tiggo. Ko Alla yamiri yo ɓe ɓorno, yo ɓe surro, yo ɓe buumo. Si an ari a ñorti ɗum ɗon, a hayki, a itti ɗum ɗon, a bugike, idan maana a haɓi, a feññini hare hakkunde maaɗa e Allah subhanahu wa ta'ala. Idan tuŋarankeyaagal ngal yahi haa ka tawata ɗon, ustaz. Jooni wonaa heeferɓe ɓe woni haɓude diina kan. Ko enen julɓe ɓen, ko maa yoga e meɗen enen julɓe ɓen woni haɓude ka. Haɓa tiggaare nden, haɓa waare nden, haɓa peewal, haɓa reenaare, haɓa hersa. Wi'a sonnaajo on maana so woni ka nder suudu himo wondi e hersa, ɗum ko ella. Wonde ma yaltu, finu, yahu golla, yahu ɗaɓɓa an kadi no wuurira. Résultat on ko problème. Résultat on ko yeebugol diina kan. Yahi haa hannde ko mawɓe aranɓe ɓe wona e aybineede yenne, sahaabaaɓe yenne ko netta e muuɗum, résultat on ko gooto. Ɓe wonɓe waɗde ɗum wonande heeferɓe ɓen ko yiɓɓe, ko weldiɓɓe, ko fii rôle mo ɓe woni joude on, ko rôle himmuɗo, ko ɗum haɗi a nanataa aduna keefeero e wo yennoowo sahaabaajo no piira. Ko fii kamɓe ɗon ɗiɗo, hay si innde nden no serti, golle ɗen ko goote. Ɓe fof ɓe yirbinde diina kan. Ko fii si pont on ittaama, ko honno wontirɗo gaanin hewtiroyta gaɗa? Idan, pont on hakkunde meɗen e Nelaaɗo ko sahaabaaɓe, mo aybinii ɓen ɗon, inni ɓe ko ɓe heeferɓe, ɓe murtuno, ɓe yaltuno ka diina. Inni ko heeferɓe huɗiiɓe hay ka nder julde. Kono no hettirten peewal ngal e juuɗe Nelaaɗo? Haray kon to ngal rewata ngal hewta en. Idan haray ko ɗo mi faalaa yo en annditu, wondema tun haray hanke yaagal ngal ka diina, yahii haa tawi enen julɓe en e hoore mum en anndaa diina kan. Idan sen naati ka juulirde, so nani goɗɗo julɗo no jombeede ma no jombude, organise wi'i ko vin d'honneur. Kono woni vin ko beere. Honneur no woodi e beere. Idan, ndaare ɓornateeriiji ɗin, ndaare ko wonɗen e waɗde kon, anniversaire, honto iwi? Idan, ko Nelaaɗo maakuno, ko maa ko Qur'an wi'i kon, "Hatta tattabi'a millatahum." Mi sikka en alaa jokkude diina maɓɓe ken ka. En watta vin d'honneur ka. En watta réception ka. Ka hiɗen waɗde. Maana problème on ko ɗo woni. Maana julɗo on no majja diina muɗum kan, haa ka tawata ko keefeero on woni mo ɗowde, ko on o ñembata e ɗi fof, ka ɓornateeri, ka fembule, ka inɗe, hay ka inɗe o yi'a wi'eteeɗo Muhammad no jammiti innde keefeero. Jammito innde keefeero ɓaawo o wonde julɗo. Maana ko tawno ko keefeero on si naati Lislaam, woni ko watta honɗum, sansata innde muɗum nden. Tawen hannde enen ko julɓe ɓen woni sansude inɗe mum julɓe ɓen, sansa watta inɗe heeferɓe. Idan haray Ustaz, hadis on ɗo himo yaaji, tan on okkata yanñugol mo no faalirta ɗen non, kono ko mi faala anndintinde wondema hiɗen ka saa'i ka Lislaam woni ɗon tuŋaranke, tawata hannde Ustaz si o wi'ama onon ɗo yo on gollitir hannde ko Qur'an wi'i kon de A à Z. So on wi'i on appliqué ɗum Ustaz hannde, sonna mon artoto on dartaade. Ɓiɗɗo mooɗon on dartoo. Musidal mon ngal dartoo on. Kawtal mon ngal dartoo on. Wondaaɓe e weldiɓɓe dartoo on. Fof inna on, on feeti. Se jonni jooni misal. Wi'ugol ɗo jooni a ñaamataa ko harmi. Ko ɓe innata awa an, awa yaltu Lagine. Sa inni hannde a wolataa fenaande, ɓe inni, "Hee, a meɗen heɗi ma kon no wuurirta." Idan maanaa hay gooto wallataama e hoore ko feewi kon. Ko boni kon noon ɓe walla. Idan woni tuŋaranke ka wonaali tuŋaranke. Jooni noon, ko honɗum woni Islam tigi tigiijo on? Ko Qur'an e Sunna. A nana goɗɗo en, "Hee, so inni wondema onon ko Qur'an on gollirton, a hara meɗen heɗi on." Maanaa ko honno gollirton ɗum? Ko ɗum firi wondema woni tuŋaranke. Haanano woɓɓe no inna wondema Qur'an on nde wowlunoo goonga, nde haɓɓano, nde wennga. Idan, honto sottiɗe? Idan maanaa tuŋarankeyaagal ngal yaltiti ka yaltataali, yaltiti kisan. Yaltiti kisan, ko honɗum non fawi en ko yo rutto ka al-Islam? Ko honɗum fawi en ko yo wonu ɓen tuŋarankeeɓe? Ko goɗɗo wikkotoo en, wota maapin en. Ko goɗɗo yennata en, wota maapin en. Ko goɗɗo haɓata en maa wara en, wota maapin en. Yo maapin en taw si Alla no weltanii en. Mus'ab ko wi'unoo kon, fewndo ɓe ari nanngugol warugol mo, ko wi'unoo kon wowlen ɗum, "Walastu ubali hina uqtalu musliman ala ayyi jambin kana fillahi masra'i, wa dhalika fi jambil ilahi wa in yasha, wa dhalika fi dhatil ilahi wa in yasha, yubarik ala ajza'i jismi mumazzaqi." Wo mi haajaaka. Ko nanno ka ko ñaamo mi waalorta, miɗo wareede ko mi julɗo. Maana si tawi tun ko fii ko mi julɗo mi wona warireede, mi haajaaka, si miɗo faalaa yo mi suƴƴito, yo mi ajjo, mi mbeldu ɗum, na haaju an non. Walastu ubali hina uqtalu musliman ala ayyi jambin kana fillahi masra'i. Ɗum ɗo le ko fii Allah. Si tawi Allah no yiɗi fii, si ɓe faalaa ɓe taƴiti teewu maa ɓe waɗi honɗum e honɗum, ɗum bonnantaa lan hay huunde. Si Allah no yiɗi, o barkinay kumbe ka woni. Idan maanaa ko ɗum ɗo woni ko julɗo on haani jogitaade, o anndita wondema ko Islaam on woni diina Allah kan. Si Allah wi'i ko Islaam woni diina makko kan, an a inni diinaaji ɗin fof ko gootum, ila ɗon a yaltii ka Lislaam, ko fii a fennii Allah, a fennii Alqur'aan. Allah daali ka deftere makko, "Inna ad-diina inda Allahi al-Islam. Wa man yabtaghi ghayra al-islami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Sa a jogitike wondema keefeero naatoyay ka l'islam, a yalti ka, a naatoyay aljanna, hara a yalti ka l'islam. Ko fii Allah wi'i ko perduɗo. Kala yaaduɗo e diina go'o ton, hara na l'islam, ko o perduɗo. Allah jaɓanoytaa mo. An non, sa wi'i on ɗon naatoyay aljanna, ɗo kadi haray a luutondiri e Allah, a luutondiri e deftere Allah nden. Ko ɗum waɗi haray ɗo, Ustaz, en wattana yili moƴƴa e nde toɓɓere ɗo. Etoɗen, etoɗen. Ɓay tun Islaamu on, Allah waɗi himo hiwi mo. Himo hiwi deftere Allah nden. Himo hiwi sunna Nelaaɗo on. Faalaaɗo anndude ko Nelaaɗo wonnoo e mum kon, himo waawi. Tefen annden ko honɗum Nelaaɗo wuurunoo e mum, wuuren e hoore ɗum. Ustaz, si tawii wonaa keefeero wari en, en maayanay hoore men. Si tawii wonaa nawna woni sabu meɗen, maanaa ko lannu lajal wonata. Kono bee maayen. Idan, ko ɓuri welde kon fof ko a mayde hara ko a julɗo. Ko honɗum oya wiino, wasiino ɓiɓɓe mum ɓen, ko "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Wota on may dey, sina hara ko on julɓe. Maana ɓay non a waawataa sakkaade mayde nden, ko yaa wakkilo wona julɗo on. Maana so wii wota may sina julɗo, a waawataa sakkaade mayde nden, ko yaa eto tabita e hoore julɗankaaku ngun, hara mayde nden tawete e hoore ɗum. Yo Allah okku en ko wiyetee kon battane moƴƴe, o moƴƴinana en ngurndan meɗen ɗan. Haray ko kanko Allah subhanahu wa ta'ala tun waawi tabintinde neɗɗo e hoore diina kan. En torike mo kanko Allah yiltindiroowo ɓerɗe ɗen, yo tabintin ɓerɗe meɗen ɗen e hoore Lislaamu. Idan haray diinaaji ɗiɗi alaa ka Allah, ko diina woota. Ko kan woni diina Annabi Ibrahim, ko kan woni diina Ismail, ko kan woni diina Ishaq, ko kan woni diina Yaqub, e annabaaɓe ɓen haa hewti Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Idan kala faalaaɗo heɓoyde aljanna o, ko e hoore ka ɗo o wonta. Haray ko o sunna Nelaaɗo ɗo woni batowal ngal e wonande ɗe mofte ɗo. Wano bato Annabi Nuuhu on fewndo ndiyan ɗan ari. Idan kala ƴawɗo e laana go'o, hara na laana Nelaaɗo kan, o yoolata. O luttay, o perday, o halkoto. Idan haray ko torondirten, nodden jamaa on fof e muɗum, ko e rutto ka deftere Allah e ka sunna Nelaaɗo, jogitoɗen ɗiɗo ɗiɗi. Haray kala ko waɗata en ko e hoore ɗiɗo ɗiɗi waɗata en, si en maayay ko e hoore ɗiɗo, maanaa si en wuuray ko e hoore ɗiɗo, yo Allah tabintin en e hoore ɗum. Haada ko yoga e ko yooɓinoɗen e beru faamu meɗen on ka firo hadis Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Islaamu on fuɗɗike ko o tuŋarankeejo, o lannay ko o tuŋarankeejo, malal woodani tuŋarankeeɓe wondooɓe ɓen e Lislaamu tuŋarankeejo on. Haray noon Nelaaɗo waɗanno en misal ngal wondema o saa'i ɗo, jogitiiɗo diina mum ka noy wa tamuɗo ƴulɓere. Maanaa ko si a muññike moƴƴa, si lutta e juuɗe ma, si na ɗum a liɓay. Na ɗum a liɓay. Ko fii honɗum? Julɗo on o tampay ka fuɗɗoode. Kono sonja makko on na duumotooɗo, ko seeɗa ni haray Allah liddinanii mo. Haray a yi'ay mo inna himo tampi, haray himo fowti. Ɓee sonnaaɓe wi'eteeɓe ɗo buumiiɗo no tampi nguleendi e ɗuma. A wallahi, so a ndaari a taway an mo buumaaki on hiɗa tampi ɓuri mo. In takunu ta'lamuna, fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allahi ma la yarjun. Yande si tawi hiɗon muuseede e dewal Allah ngal, annde wonɓe yeddude Allah ɓen no muuseede ɓuri ko wona ɗon muuseede kon. Onon noon hiɗon jortii ka Allah ko kamɓe ɓe jortaaki. Haray en torike yo Allah hawrinde e ko yiɗi e yarli. Hada wa aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rahmatullahi wa barakatuh. Shaykhana, mi weltanike on fota. Yo Allahu yoɓan, o yoɓiron ɗum ɗo ko ɓuri e moƴƴude non ka mandakke moƴƴe. E hara ka ñande tawata gooto waawana hoore muɗum sina man atallahu bi qalbin salim. Haray, hajja ɗo mi jontude o micro on, mi jarna karamoko meɗen ɗo, ɗe mi anndintina ɗo kadi, hannde ɗo kadi o e waɗay mo toɓɓere aranere nden e ko yowondiri e o darsu mo ɓe waɗani en ɗo hannde, e Lislaamu arno ko tumarankeejo, o hootay ko tumarankeejo, kono ɗe yeli, ye wonu e ɓe ɓe Allahu manti ɗo ɗe, tabitay ɓe diina kan, sakkitoode moƴƴere muɗum nden tawa ko honɗum maygol e diina kan, wano Annabi Yaaquuba wasiyorno geɗal ɓe muɗum ɓe ni no ɓe fillorani en ɗo ni. Ɓe addani en ɗo aayeeje sappiiɗe yoga e ko tabintinta en e diina kan, hara murtinaali en ɓe heeferaaɓe tawta ɓe. Wano honɗum? Ɗe aayeeje ɗe ɓe addani en ɗo ɗe inna diina al Islam. Go'o, mo ɗaɓɓi diina goo ko wonaa Lislaamu haray ko hayruɗo. Jooni noon si goɗɗo innaama tun neɗɗo ko perduɗo, haray ko hombo jortantoo mo moƴƴere yeeso perdi makko ni? Alaa. Ɓay ko Allahu yoɓata, ko kanko kadi tabintini on ɗon ko perduɗo. En anndi haray en alaa fus ko yewte yeeso ɗon, ɗe on ɗon no mari moƴƴere yeeso. Bon, Wiigol kadi diinaaji ɗin ɗo ɗe fow yo en fottu e ɗum ɗon ɗe waɗen diina woota, e waawataa wonde si Allah senndi, enen ko enen sennda, enen ko enen hawtindirta moƴƴa, gasataa. Nelaaɗo noddanooma e ɗum ɗo e nder toɓɓere nde ɓe sifani en ɗo nder gaa kadi. Ka yimɓe Makka ɓen nde ɓe faalanoo yo Nelaaɗo rewir Allah hitaande ɓe rewira e ko ɓe jokki kon, kamɓe kadi ɓe rewira ka Nelaaɗo jokki kon hitaande, hara ɓe kafii ɗum ɗon. Kamɓe ɓe tanjinoo ɓe ɓeydi, hara ɓe ɓurtu perdude, hara ɓe perdinii julɓe ɓen. Nde Nelaaɗo tawnoo kañum hii ɗum ɗon, hinaa ko o neliraa fii muuɗum kon, ko yaltingol fii ko ɓe rewata kon few e nder diina kan, tabitee e nder Lislaam on, o jaɓanaano ɓe. Jooni non, jokkuɗo Nelaaɗo ɗo, ɗe tawi ko e nder, eyo. Awa, o jippinani en ɗon, "Qul ya ayyuhal kaafiruuna", ɓe seedi ɗon few. Nden toɓɓere ɗon kadi no laaɓani en few, e waawataa fotude e maɓɓe. Jooni non, ko fanɗi woo ko fanɗi e neɗɗo julɗo, no waawaa wi'eede hii, o muutaaki e hunjo. O waawaa hunjaade amma fow haa joofa, on ɗon juzu no fotata non. Kono mo hunjaaki, julɗo, juuloowo, tawayɗo juulanay hoore muuɗum, no anndi sariyaaji seeɗaaji e nder julde nden, mo hunjaaki qul ya ayyuhal kaafiruuna, hunjaaki qul huwallaahu, tabintingol honentelan Allah ko gooto. Ko kanko kadi honi honentelan tabintinɗo en e ka diina meɗen. Hunjaaki Faatiha e ɗee aayeeje jeeɗiɗe ɗe rewnindirten ɗon kadi e nder Faatiha on, tawa ɗum ɗon fof ko tabintingol diina meɗen kan, tabintina kadi Allaahu gooto on ko kanko reweten. O inni ɓee ɗoo ko ɓe jillindiri kon fof, ko en jillondira e maɓɓe, haray on tigi majji laawol ngol few. Haray miɗo jonnita on micro on, Hajja, e si no woodi ko ɓeydanton en ton, si wonaa ɗum, udditan on en page lannde ɗen, e ndaaranon en jamaa o ɗo, recevano en ɓe. Haray, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Naam, Hajja. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, Cheikh, haray mi salmini on taw ko adii kon taw fof. Haray mi weltanike on, mi jarni on batte yewtere nden. Tigi tigi on ɓurata ɗo. Yalla noon amen mi waawa gollitirde. Mi salmini noon karamoko en kadi, min lanndike si ɓe e jam. Hajja en ɓe maaki woyɓe juulude. Jooni haray menen futuro on ko jooni yoni ga. Jooni mi udditii ɗo fii lannde ɗen. Ni ni noon ko yimɓe ɗiɗo waɗi ɗo taw. Mi anndaa sen attoto udditande ɓen ɗon kenen ma kon. Bisimilla, warren noon. Awa, inchallah. Naam, en udditanii ɓe attiiɓe lanndaade ɗo. Assalamu aleykum, Mamadou Sellu Diallo. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Naam. Hira Dia. Ustaz no jenti en noon. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, ya Seykuna. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustaz, on njaaraama, nala toon, hiɗon e jam? Alhamdulillah, ɓen ko reejo. Alhamdulillah, meɗen e jam. Haray ko Mamadou Sellu Diallo wontiiɗo Dakar, haray meɗen salmini on moƴƴa, meɗen weltano on kadi, Allah subhanahu wa taala yoɓ on ko ɓuri moƴƴude e njoddi. Barakallahu fikum, jazakallahu khairan. Hara mi weltanike on moƴƴa, ko lannda woni ko mi jewtino, ko naa ko yehiliri, ko yaade e darso on ɗo fayde. Ewa, inchallah, bisimilla. E min maana menen ko golle boutique on min gollude. Woɓɓe noon nde wonde aray, tawa no faala cewɗi. Jooni noon ɓe jonna men wona 5000, ɓe inna men jooni men 500. Ɓe si tawi woni hawri cewɗi alaa, min inni ɓe cewɗi alaa. Naam. Ɓe na jooni a luɓe lan 500. Ko honno min waawata gollidirde e maɓɓe ɗon, tawata min golliraani riba, tawata kadi min waawa yehidude e maɓɓe dal? Ok. Naam, haray ɗon ko si tawi ɓe luɓi 500 on, haray ko ɓe yaadu e mbuuɗi maɓɓe ɗin. Maanaam ɓe yaada e mbuuɗi maɓɓe ɗin, haa si ɓe aroyi tawa cewɗi heɓike 500, maa ɗum ɓe artiroya 500 ko ɓe ñawli kon. Haray ko ɗum ɗo wonoyta. Maanaa jooni ɓe ƴetta, ɓe ñawlo ma 500, o yaada e muɗum, ɓay hiɗon anndindiri, hiɗa anndi a hettay. Kono ko o yaadu e 5000 makko ko o addi kon. Donc si o aroyi tawi cewɗi heɓike, 500 mo 5000 on, o yoɓite ñamaande nden. Tawi naa ɗum si kanko heɓoyi 500, o artira 500 on, o jonni toujours mbuuɗi makko ɗin mo joggi. Ko honɗum woni sellata? Ko wi'ugol jooni misal, e 500 nin ɗo, o jonne, wi'a cewɗi alaa, o jonne 5000 on, inna awa addu ɗon 2000, ma addu ɗon 1000 francs, ma 500. O ƴetta 500, o yaada e mum, o acca 5000 luttuɗi ɗin ɗon. O acca ɗon 5000 on, o artanoya 450, 4500 luttuɗi ɗin. Ɗo haray woni riba ko fii woni neeɓi, maanaa wonaali junngo e junngo. Jooni noon ka cewɗi, ko sarti on ko yo fotu, wona kadi junngo e junngo. Idan haray ko ɗum waɗi ɗon, si mo yaada, haray ko yo ñawlo 500 on, o yaada e 5000 makko on, o artiroya 500 on, maa ɗum si tawi cewɗi heɓoyike, o adda e 5000 on 500, o yoɓite ñamaande makko nde. Naam. Naam. Awa, haray min faami, min weltanike o moƴƴa, yo Allah subhanahu wa taala ɓoynu en e juuɗe e hakkunde amen dal e dow ɗoftaare makko nde. Amin. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, ya Cheikh. Aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, Ustaz, on jaaraama buy batte jaababuya on. Min ni mi anndintina jama on ɗo mi yeggoto, kala faalaaɗo waɗde lanndal o, mo waawi waɗde, so tawi ko application radio naatiri, o mema ko point d'interrogation on ko woni ɗon. So tawi ko téléphone o noddiri appel direct, ɗum ɗon aray ko étoile 61 o watta, ma star 61 on tigi watta. Inchallah, ko ɓuri noon haray labeede e darsu, si darsu on gasi, haray ko waɗugol lannde ko yowondiri e darsu gasuɗo on, haray ko ɗon haray ɓuri moƴƴude, inchallah. Lawɗitande équipe ɓen ɗon. Salamu aleykum. Ɓe naatirɓe ɗen numéro Angleterre. Waleykum salam. Ɓe naatirɓe ɓe numéro sakkitorɗo 56, Ustaz no jenti on non. Naam, salamu aleykum. Miɗo yaafini no ɓa mi nani jooni ɗon maaka na ko yowondiri kon haray e darsu ko ɓe waɗi kon jooni haray ɗon. Naale min haray ko yowondiri e ɗum ɗo mi faanno lanndaade. Naam, na yalla ɗo waawi maakude tun. Ɗo waawi lannde. Awa, yaafee de, hari mi faala lanndita ɗo ko min e goɗɗo wonno yiɗi. Koko yowondiri wo goɗɗo haray no waawi heɓude salligi wonande sonnaaji, hay so alaa juulde on saa'i ɗon, hara on tigi no e période mum on, wo hara on tigi no waawi ƴettude salligi. Hara en ɗon no waawi sallirde ni. Maana salligi on no mari nafaaji buy, mi jonna on misal aranal ngal. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ka ɓe yewti ɗo wonande gorko si o hawti e ɓeyngu makko mbalndi, taw o faalaaka lootaade ɗo, yo o salligo si o waalo. Idan on salligii ɗon, wonaa fii ko juuliree, kono ko ko hiwata mo, immorde e seytanuuji ɗi no hiwa mo e piiji buy. Idan sonnaajo on men wa'i non hella ka o wondi ɗon e fiilordu ndun, haray laɓɓinagol makko ngol salligo no marani mo nafa, hella ka hiwgol mo e seytanuuji ɗin, surtout fewndo ka o alaa juulde ɗon, seytanuuji ɗin no sonja ɓe buy. Kono sonnaaɓe buy no anndi ɗum, wano koyɗi kaanuɗi maa ko nantata e muɗum, hiɓe heɓa ɗi fewndo on période ɗon, ɓay haray fewndo on o alaa juulude, o alaa waɗde dewe hay huunde. Idan haray laɓɓintinagol makko ngol fewndo ɗon salligo no wonana mo nafa. Donc toɓɓere ɗimmere nden, so tawi himo waɗde adkar maa ko nantata e muɗum, no moƴƴi hara ko yo laɓɓintino, so janto innde Allah subhanahu wa ta'ala. Hada wallahu a'lam. Ok, awa, naam. Sa ɓaar mi lanndino ko woɓɓe goo ɓe mi sellata, ɓa haray salligo on ko tawonti hara sino laaɓi, si tawi salligo, kono min mi fayin ɓaari min yeddondiri fii mo laaɓi, buy min mi jooni o mi lanndito kadi. On jaaraama, barka buy. Salligi on kanko tigi ko o laaɓal. Kanko tigi ko o laaɓal. Mana na fii julde nden tun salligante, kono salliganta ko ɗon fii julde ɓay o wata juulude haa o laaɓa. Kono haray mo waawi salligaade fii hiwitagol e fii laaɓal makko ngal kadi e goɗɗi goo. Haray mo mari baraaji makko ɗi, inchallahu taala. Naam, naam, on jaaraama. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Naam, Ustaz, on jaaraama buy batte jaababuya. Min ni jooni mi jonniti Hajja nani ɓe sentike. Mi jonniti ɓe micro on kasi tawi hawri no woodi lande ko ɓe nula. Ma si ɓe continue udditangol, inchallah. Inchallah. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam, Hajja. Alaa to, Sabe? Alhamdulillah, ɓe nguura nde? Ɓe, alhamdulillah, yaafe dari fotoro heewi ko amen ka. Allah waɗaali, inchallah taala. On jaaraama, albarka mooɗon, yo Allah yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude. Allahumma amin. Jooni, udditande ɓe waɗuɓe ɗo, inchallah. Ɓe maaketeeɓe ɗo, Abdullahi Sow. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, Sabe no joni. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Min la marɗo lande ɗiɗi ko mi ɗumanno, aranal ngal, ko mono janngude Qur'an. O hawri toon e ɗuma, suju ɗon, ko sujjete ɗon mono janngude. Aray ɗon, kono hara o fewta qibla. Ko fewti ɗon mo waawi sujjude ɗon ka, ko ma tun o ti fewta ko qibla so o sujja. Exemple, ko wano ko qira ɗon, ɓayna ɗum ɗon na julde. Si tawi mo fewti qibla, mo waawi sujjude. So fewta qibla kadi mo waawi sujjude. Tawde honɗum? Maana, ko sharti fewtugol ngol qibla, ko sellugol julde nden. Ko julde en nden waɗana sharti fewtugol ngol qibla. Ko woni, haray no yiɗana janngoowo Qur'aan on e hoore muɗum, maana jooɗagol fewta qibla. Maana e ngon ɗon senngo, so o waɗi ndin needi ɗon, ko ɓuri heewde kon sujudere nden tawa mo fewti qibla. Kono si tawi an ka o fewta qibla, maanaa lorrataa, himo waawi sujjude, ella alaa e muɗum, inchallahu taala. Naam, ɗimmal ngal min ni, mo juuli subaka ado fajiri on ferirde, hara kono hara o anndaali. O waalike tun, o nanoyi noon, saliɓe no noddina, hara fajiri noon feri jooni. Kono ay, ɗon kadi o yoɓay ka, o continue waɗa ko. Ko yo, no, na yoɓugol, ko yo immo juula noon subaka, nane na subaka o juuli. So tigi juuli waqutu on heewaali, haray na kañum o juuli, haray ɗon ko naafilo o waɗi. Mo juuli adi waqutu on yonde, haray ko naafilo o waɗi, na julde. Surtout si tawi o anndi hari waqutu on naataali. So o anndaali, himo yaafane. Amma noon si tawi o anndi hari e jaka hari waqutu on naataali, haray hannde kadi ko yo immo noon o juula, o habbira o juula, naam. No, hari, exemple, hara on ti anndaali few few, kono o annike ko subaka o wonno juulde. Nana, konko o anniyi ɗon e konko o waɗi ɗon, ila ka o anndi ɗon hari subaka, hari fajiri feeraali, haray ɗum ɗon wonti naafiilo farilla on fawike mo. Ko fii honɗum? Saanga kala fajiri feeri, subaka fawoto en. Saanga kala naangen dirti ka tumbo hoore, fana fawoto en. Saanga kala dowdi ndin foti e joom mum, alansara fawoto en. Saanga kala naange muti, futuro fawike en. Saanga kala boɗeeri ndin, shafaquuri ndin muti, geeƴe fawike en. Idan maana ɗii ɗoo ko saa'iiji ɗin jokki. Ko ɗum waɗi ñande woo bee juulen. Si tawii no naa e ko fillitotoo, tawi wo woni ko yowi, maana julde nden ko nde wootere juulaynoɗen. Kono ɓay ko ɗe julde nden yowaa kon e muuɗum, ko ko fillitotoo, saanga filliti woo fawoto en. Aqimi salata li duluki shamsi ila ghasaqi llayli wa qur'ana alfajri, inna qur'ana alfajri kana mashhuda. Idan si a totti waqutu on, a sikki misal, a immike wona jemma, a yi'i 2 heures, a sikki ko 5 heures, a juuli subaka, wonoyi haa 5 heures yoni, subaka fawike ma ko ya immo juula. Haray ko noon ɗon haanuɗa faamirde. Mi anndaa so tawi masala on faamike ɗo. Faamike few, faamike. Allah yoɓan ko ɓuri moƴƴude e joddi. Allahumma amin. Barakallahu fiik. On njaaraama boy. Awa, jaaraama noon kadi. Haray mi udditanii ɗo makteeɓe Hajja Bari. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hajja Famata, ɗa e jam? Alhamdulillah, onon tolle? Yettude Allah, biro en ngo. Ya mi salmini ɗon ustaas en kadi, ɓe jaaraama, ɓe weltanaama, Allah an joddi aljanna. Haray so tawi no permiti lam min kadi time on, haray lam mar ɗo lande ɗiɗi. Si yimɓe ɗuuɗa. Bisimilla. Ngal ko landa ɗo jooni, fii e janngo ngo ɗuwa noon, wano ni, on tigi sino janngude hara no yaltinino ka nder bus ma no ka train, hara no janngude Qur'an an ka téléphone. Si fotti e ɗon noon, normalement ko sujjude ɗon haani ɗon, ko honno ɗum ɗon kadi haray woni e ñaawoore ɗum ɗon, hara on tino e hoore laawol, e no yiɗi da jooɗo tun, hara no yawde jooɗo tun perda tammun ka nder bus ma ka train, inna e ƴettu fonta e alfon, inna e ƴettu téléphone noon yaltina Qur'an on toon jannga. Ko ɗum ko woni, honɗum woni ñaawoore ɗum ɗon kadi ko aranal ngal noon? Naam, ɗon haray si wayi wano noon, si himo waawi sujjude, o sujja. So o waawataa sujjude, o eɓɓa ka julde farilla. No anndaa sujuudu on ko o farilla, kono si tawii, misal, o heɓii nganto ko haɗata mo sujjugol ka leydi, o eɓɓay sujuudu on, o eɓɓa rukuu on. Ka ɗum ɗo yoni ɗon wonɗo ka julde on, wonaa janngoowo on ronkata yonude. Haray si wayi wano noon, o eɓɓay sujuudu on, ɗum ɗon haray yonii mo, inchallahu taala. Yo, faaminike ɗon. Jooni haray ɗimmal ngal kadi, haray miɗo yaafini noon. Mi nanu woɓɓe no wowla, kono min ni mi lanndo jannguɓe ɓen, ɓe falta on tigi. Kono mi heggitino lanndal ngal seeɗa, kono ngal si mi eɓɓi, tawi onon on waawi faltaade, haray tori ballal. Ko Boobo Femba, o yontere nden waɗi ɓe inni innde nden. E mi lanndoyi ɗo noon neene Boobo, min ni kañum jooni ko o, si boobo makko on fembaama. In si leeɓi ma, sukundu si ittaama. O inni wo a, wo neeniraaɓe makko goo no toon, esiraaɓe makko wo ɓen inni, wo ko hoodere no inne, mi annda ko Jaawiya, Jaawiya, mi yaafini, mi yeggiti innde nden. Ko Jaawiyaare ka, kono wo si nden ɗon yalta hoodere, wo hare boobo duwa ka fembeede, sukundu legoy itte. Min naami mi faamaano, min no jooni o mi lanndo, mi anndaa so tawi on faltike lanndal ngal, so on faltaaki haray. Ñande on tigi yitti ko winndi ɗon, o annda admano to haray, so Allah jaɓi. Ok, jooni ɗon haray ka diina, Ko yamiroore iwrunde nden ka Allah e ka Nelaaɗo makko on wi'etee diina kan. Kala ko tawata iwraali e ɗii ɗoo ɗiɗi, haray ɗi gollitirtaake. Jooni non, si tawii aada arii, hara o alaa ka deftere Allah, ko riiwi ɗun ɗon, maa riiwi sunna on, aada on himo gollitiree beru ɗun ɗon. Kono ɓe innay al aadatu muhakkama, fanna manna bonkondiraali e sari'a arɗo ka deftere Allah maa ka sunna Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Haray humindirgol golle men ɗen e koode, mubasharatan naɓay haqqille meɗen ɗen e piiji go'o no ton. Haray koode ɗen ko Allah subhanahu wa ta'ala yewti en ko naftorten e majje kon, ko anndirgol ɗe ɗatal ngal e anndirgol ɗe qibla on, ka gasete fewtireede ɗon ka juulugol maa ko nentata e muɗum. Anndi senndindira maanaa nano e ñaamo, funnaange e hirnaange. Maanaa li yahtadu biha. Maanaa koode ɗen o waɗi ɗe fii ko feewiren. Si wo tawi naa ɗun ɗon, koode go'o no ton ko raɗorɗe ɗun seytaane. Wa ja'alnaha rujuman lishayatin wa a'tadna lahum adhaba sa'ir. Idan Allah subhanahu wa ta'ala mo ɓangini koode ɗen ko honɗun gaseten naftorde e majje. Amma non fii hella fembugol sukundu maa misal ndaarugol si tawi fii dewgal maa ko nanta e muɗum ɓen na koode maɓɓe fotta maa ko ni maa e na ɗin ɗon haray binndi jolaa e mun, haray gollitirgol ɗun ɗon no luutondiri e ko yamiraa kon. A haray ko Nelaaɗo maaki sallallahu alayhi wa sallam, "Kullu mawludin marhunun bi aqiqati." Maanaa kala jibinaaɗo himo fawaana, maanaa himo waɗanaa innde aqiqa. Yudbahu anhu, o hirsane, wa yuhlaqu, o fembe. Idan Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe janti fii hirsangol mo, si tawii ko gorko caakaaji ɗiɗi, si ko jiwo saakaari wootiri, wa'i non fembugol hoore makko nden, ittintinaaka woni ko jiwo, woni ko gorko, yuhlaqu anhu, ko fii mawluudu gorko on e debbo on fow naatoray nder ton. Jooni non sunna ɗimmo on ko peesugol ndun sukundu ɗon, beru ko ndu hawri wo e gramji, itta ɗon namo, ittana ɗun ɗon boobo on sadaka. Maanaa ɗun ɗon no tawaa ko Nelaaɗo yamiri. Idan haray si Nelaaɗo maaki yo fembe, goɗɗo goo wi'i sabu hoodere kaariire fembataake, haray si a ɗoftike on ɗon, haray a naatii ɗon e shirku. Ko fii si Nelaaɗo Allah maa Nelaaɗo makko on yamiri, goɗɗo goo o haɗi, a ɗoftike oo ɗaa, haray a waɗii shirku njano. Hara ɗon naa fii shirku toso ko dey, ko shirku njano, ko no ɓe ta shirku ta'a. Maanaa oya Adiyi, nde Allah subhanahu wa ta'ala jippinno aayeeje ɗen ɗaaɗe, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah, ɓe jogitike karamokooɓe maɓɓe, rewooɓe maɓɓe ɓen reweteeɗi ko woori Allah. On ɗon o wi'ino kisan, Nelaaɗo, menen de men rewataa ɓe. Nelaaɗo maaki, ah, hari ɓe harminantaa on ko dagii kon, harminon, wo o oye. Hari ɓe daginantaa on ko harmi, daginon, wo o oye. Ɓe maaki ko ɗun ɗoo woni rewugol ɓe ngol. Jooni non si Nelaaɗo maaki yo boobo on fembe. Goɗɗo goo wi'i sabu hoodere kaariire yaltii maa nde yaltaali fembataake. A accii ɗon fembugol ngol, sabu ko on ɗon wowli kon, a yeddii Nelaaɗo, haray a heɓii reweteeɗo goo, maa jokketeeɗo goo, hara naa Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, haray a naatii ka shirku, ko e hella a waɗii bid'a. Haray ko ɗun waɗi ɗon, ɗun ɗon beru faamu an on, kon ko o wowli ɗon, naa ko selli, haray saanga kala boobo on jibinaa ñande jeɗɗi jibineede makko nden, haray ko yo o fembe, maanaa ko e sukundu ndu fembane mo. Naam. Ah, haray no kasara ɓe ma nekk. Ah, jooni mi tan hikki ɓen, inchallah. Haray faalaaɓe lanndoo ɓen no waawi waɗde *61 on, ko ɗon *61. Mauritanie ɓe. Naam. Ɓe ɗo Abdourahmane Sow. Assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullah. Ah, kaw no jenti. Ah, miɗo hiwro onon toon, hiwro onon ko radio toon fof. Lanndo si tana ala. Ko lanndal gootal min kadi mi mari ɗon ko mi lanndo. Naam. Haray koko geeƴe ɗa, sa tawi ɓe juuli. Haray koko geeƴe ɗa, sa tawi ɓe juuli darɗe ɗen tati kala heddike wootere, on juulidi nden non. Ɓe salmini, a immike a watti wootere nden non. A immike ɗe darɗe ɗiɗi sakkitore, ɗen ɗon ɗe fof ko feññinteeɗe ka ko honno? Ok. Ɗen ɗon, mi sikki an tigi a jaabike ɗon, a wi'i darɗe ɗiɗi sakkitore ɗen. Darɗe ɗiɗi sakkitore ɗen ka geeƴe, ko suuɗeteeɗe. Idan an kadi ko yo a suuɗuɗe. Ko fii ko sakkitore ma ɗen non an. Idan, si a juulidi e almaami wootere, a heɓii darnde timmunde, a heɓii darnde aranere nden ka geeƴe. Si a immike a wattii ɗimmere nden, a janngii Faatiha e simoore, a jooɗike a tayiike, ka tayiɗaa ɗon ko firi a heɓii darɗe ɗiɗi arane ɗen ka geeƴe. A luttirii ɗiɗi sakkitore ɗen, ɗen ɗiɗi sakkitore no ɗe juulirtee non, ko non ɗe juulirtaa ɗe. Ko yo a janngu Faatiha tun, ye joɗɗa tayoɗa salmina. Haray ko ɗum ɗo woni ko ɓuri sellude, ko ɓuri welde jokkude kon kadi, e di wi'ugol ko mahagol ka golle, maanaa e yoɓa konnguɗi ɗin. Ɗum ko ka madhabul malikiya on ɗon joli, kono haray ko ɗum ɗa woni ko ɓuri sellude kon, ko ɗum ɗon woni ko jumhur o yahi e muɗum. Hada wallahu a'lam. Naam, on jaaraama, inchallah, ko ɗon faalno anndude. Naam, on jaaraama, awa. Naam, haray ko ɓee ɗoo waɗunoo ɗoo *661 on, Ustaaza. Min ko ɓee ɗoo waɗunoo ɗoo ɗuma on, honno lande ɗen? Awa, haray jooni ɗo e yaafoto, darnde wa ɗoo, hari lam maafi, wota e ronku heɓude wa ɗee ɗoo ga. Naam. Kono alhamdulillahi, ɓe heɓike lanndiiɓe ga wa ɗee ɗoo yoni, men heddiiɗe ɗen ga men ñeeñinay ka saa'iiji arooji kadi, ɓay tan on pooɗike seeɗa. Inchallah. Kasi na problème, so Allah jaɓi. Haray, gerte noon, so Allah jaɓi. Haray albarka mooɗon boy, Allah yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude, waɗa njoddi nden janna. Allahumma amin. Yo Allah yewtintinu en kadi jam ka ɓeynguure kadi. Awa, naam. Haray albarka, Hajja. O weltanaama, on jaaraama, onon kadi on, Allah yoɓir on ko ɓuri e moƴƴude, e danda en kata e kasara, e nawnaaje ɗen ɗon kadi en torike Allah yo Allah aw hayfin. E aduna on fof no wondi e muɗum, kono ko senngo ka mooɗon ton, haray problème ji ɗin ɓuri tiiɗude seeɗa. Ɓay menen ga, no tiiɗi tigi, kono no ɗe woni e tilfirde noon, ko ga jaati. Haray ɗen tori Allah yo Allah fottinde aduna on fof, naɓa nde ka nde lorrata. Haray musidal ngal toon fof kadi salminaama, o weltanaama on fof mooɗon, wano ko yowondiri e fii honno prochaine man ɗo ko lande kadi marɗen senngo ka ceerno meɗen Alhaji Boubacar Ndiare. Haray kamɓe heddituɗe yontere hannde, si Allah newni e jam, tawni en e jam, haray ko kamɓe wonanoyta en ka radio, inchallahu. En ndaaroyay kadi saa'i on ko fewndoyi wo, en ɓannginoyay kadi no woowiri noon, hara jamaa o waaway naatude e leere haldaande nden, hara ɓe perturbataako. Menen kadi ga, si tawi hawri Allahu o muuyiri no woowiri noon, hara perturbation réseau ji ɗi waɗaali, hara ella yaltoytaako, feeñi e muɗum fota. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Gasi na problème, so Allah jaɓi, on jaaraama, albarka. Waɗan fof njoddi aljanna. Allah. Barka bo. Naam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musidɓe julɓe tedduɓe, haray no ɗon noon no ustaajo maakiri ɗo ni, haray ko ɗo wonɗen hattude hannde kadi, inchallah. Haray on fof on weltanaama, on du'anaama e batte accitugol golleeji ɗin, ara jentito e ko yowiti kon e diina meɗen kan ɗo. Haray on fof moɗon hiɗon weltana, hiɗon du'ana. Haray no anndintinirten noon, e toujours haray kala sakkitiiɓe naatude ɓen ɗo, maa ɗum kala faalaaɓe jentitaade bayanaaji ɗi woni ko o feƴƴuɗo ɗo, woni ko goɗɗi goo kadi, haray mo waawi yahude ka YouTube, Laawol Kisal, e haray bayanaaji buy no toon wonduɗe e nafoore, e haray kadi ka page Facebook Laawol Kisal kadi, haray ko saɗi ko tooli mooɗon ka Telegram kadi ka fii sonnaaɓe hisuɓe, ko dewɓe hisuɓe fof muɗum, haray on fof mooɗon en torike Allah subhanahu wa taala yo Allah hisnu en, hisna ɓeynguure men nden, hisna leydi men nden, hisna kala julɓe ɓen ko ɓe woni. Itta lorra e ko woni kon e hoore julɓe ɓen ni, ni tabintina en ka diina men, okka en battane moƴƴo. Amiina ya Rabbi. Naada en, en fof meɗen ka Jannatul Firdawsil Aala. Amiina. Hara fof weltanaama, on du'anaama, haray no nanirɗon noon, hara yontere hannde ko Alhaji Boubacar en, inchallah, woni naatande en ga. Haray no anndirɗen noon, leerji ɗin no ukkondiri moƴƴa, enen e Lagine, kene ko ɗum watta hara piiji ɗin perturbay seeɗa, tawi hara ka juulirde ɓeya ɓe woni hara no metti fii, yo ɓe naatu, ɓe fuɗɗo tun, ɓe accita kadi ɓe juuloya geeƴe, ko ɗum ko ɓurɓe ɓen inna habboto haa gayna juula geeƴe ɗen. Ɗon anndi noon haray geeƴe ɗen toon haray enen jenni ga seeɗa. Haray ko ɗum ɗon, kono haray ɗen yaafini, kono ɗen anndi fof e mum ɗum, ɓay haray ko fii Allah ni, haray fof wakkiloto ko weekend kadi. Haray woni weetude, haray fof wakkiloto inchallah. Sabu no so tawi haray kaka golle, haray woodi haɓata o ɓeyda wakkilaade, haray ko torondirɗen ko ɓeydugol wakkilaade bi isnillah. Haray on weltanaama, on du'anaama, yo Allah weltan en e fof meɗen e yontere hannde, si tawi yontere hannde jaɓi. Haray mi inni on assalamu aleykum wa rahmatulah. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.